fedde heblo sukaɓe Afrika takkusan yoni to CIN to Pimpejel to Gurel Sangi to Joke Silla Belinaɓe to Wolumnere Wolum Hatara ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Cherif Dia to Mbaye kabaruji men e ɗemgal Pulaar e gardidi kabaruji men en jaaha e leydi Mauritanie kalene oɗo accident musɗo badɗo sarango ɗo wuuro wiyetengo Boutelmita ma en kal kadi e leydi Mauritanie goppirgol ɓeɗo yimɓe jeegomo nangonoɓe e saaha seppuji ɓe mbanno aset ɓennuɗo nder wuuro Nouakchott to leydi Sénégal ma en kaale ñawore oɗo ceerno taw ko ceerno nangannoɗo wadde kay gueɗe kamtorinde e almuɓe mum to wuuro wiyetengo Diourbel to ha joni leydi Sénégal ma en kaale ustogol o ɓeɗo biyeteɗo Massata Diallo tawa kadi ko mennoɗo wonde gardien mo équipe nationale mo leydi Sénégal to leydi Mali ma en kaale keblugol gattugol oɗo biyeteɗo ATT woni Amadou Toumani Touré mennoɗo wonde hoorejo leydi Mali ma en kaal kadi e jillu emirde Qatar waɗi tigui e nder Bamako kamen jaaha to leydi Gambie kaalen noon e pawgol jungo dowlaji laamu dowlaji den Amérique e dendagal kaake walla ngaalu oɗo biyeteɗo Yaya Jammeh mennoɗo ardade e leydi Gambie to leydi Libye ma en kaale oɗo biyeteɗo Saif al Islam ɓi Khadafi jiɗɗo kay gembade gam ƴamoyde lefol laamu e sumgoji paaɗi to leydi Congo Brazzaville ma en kaal kay caɗele faggudu mo leydi ɗi wondi e oɗo saaha ha joni e leydi Congo Brazzaville ma en kaal kadi e oɗo biyeteɗo Paul Makaya taw ko menno lundiyanke tawteɗo e oɗo saaha e nder kasoji mo wuuro Brazzaville Congo kabaruji men e Jolam Jaberi ma en kabaruji men so Allah hoddiri ma en kaal seeɗa e kabaruji men Jolam Jaberi bisimilla moon e kettuki oto goɗɗe joni jañoɗen jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni aljuma eɗen goni aljuma nogas e ɗiɗi lewru bote hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sowta he musidɗo mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen e gardi kabaruji men e oɗo accident taw ko accident musɗo badɗo tigui e ngollo lawol Nouakchott Boutelmita Alega ko lawol taw ko ɓurgol wawde rewede to werlaji ko lawol e nder Mauritanie ko lawol kadi tasgol ɓurgol hewde accident ji taw ko accident ji baroji mbiyane kala saaha noon en teska tigui yimɓe hewɓe ne mbasa hen pittali mumen guila kay ɓeɗo taw ko wiyeteɓe passager ji waɗi ɗannotoɓe ha e ɓeɗo taw ko wiyeteɓe chauffeur eɓe mbiyane ñalawma hanki o alhamisa hanki sanga 14 heures mbiyen ko adi tusbar seeɗa ko accident musɗo waɗi tigui e nder ngollo lawol accident o noon waɗi ko caggal kay sa ɓenni Boutelmita seeɗa tawi kay ummiɗa ko Nouakchott faade Elega mbiyen ko hakkude Boutelmita e Elega tawa kadi accident o ɓuuri ɓattade ko wuuro Boutelmita mbiyen accident o noon ko werla goto taw kadi ko werla mo hinde 4x4 noon taw kadi ko werla ko ONG uji taw ko ɓeɗo yimɓe Allemagne naɓe ONG Allemagne ko kañumen tigui jeyno on souci on werla mbiyen werla o noon ko yimɓe nayo gonno e muɗum yantede e chauffeur o ko ɗon tigui mbiyen accident o noon saabi ɗum tigui ko chauffeur o radde tigui ko wiyete virage o ratti ko virage makko ko ɗon tigui werla o yani ha waɗi tallo mbiro woni ko wiyete tono caggal noon nde werla o yani ha waɗi tallo mbiro mbiyen ɗon tigui werla o e ko ɗon tigui chauffeur o heddi e jomum kam yimɓe nayo heddiɓe wonnoɓe on werla e bawde Allah e kawisaji Allah haydara ala ko heeɓi ɓen haydara ala ko ɓen gañande teskinide kay kono kay chauffeur o ko ɗon tigui itta tawa kadi o itta ko wondani e wonki chauffeur o noon ko suka tokoso ko suka tokoso to banggue duuɓi ko suka nehiɗo ko suka kadi diine yanke jiɗaɗo kanko noon ko likseɓanajo kadi ko miñiraguel men omo wiye tigui Ousmane Thiam Ousmane Mamadou Thiam noon ko noon tigui o wiyete kanko Ousmane Thiam ko kanko tigui o hote joom makko tawa kadi omo ɗacci cuddiɗo e sukaɓe tato eɗen duwono noon en dawuji men noon faade dendagal ɓesgu ɓesguji likseɓe naɓe to tawete en nuldi ɗumen duwawa e dow inde ceerno Abdoulaye Sarr e dow cirno inde ceerno Abdoulaye Sarr
mawɗo heblo mawɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe dow inde ceerno Habous Diallo mawɗo heblo sukaɓe Afrique en neldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu galle camɓe galle hunjoɓe ɓesgu salsalɓe tawateɓe e nder liksebo gorgol eɗen mbi tan yo Allah yurmomo yafomo waɗamo koddiɗo Mouhammadou Rasoulou sallllahu alayhi wa koddiɗo Mouhammadou Rasoulou sallallahu sallam nder aljanna ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon e oɗo ɓeɗo yimɓe tawa kadi ko yimɓe en ñande talata 19 bowte lewru gonɗen ndu mbiyen noon ko ɓiyeɗo yimɓe taw ko 150 ko ninkeɓe hinde gendarmerie woni tigui ko wiyete contingent ko kamɓe tigui ummi e nder ngoɗo wuuro Nouakchott ɓe ummi e leydi Mauritanie noon ɓe jaɓani tigui centre Afrique ɓe jantani centre Afrique noon caggal kay 150 ko ninkeɓe hinde gendarmerie wonnoɓe tigui to centre Afrique nde mandat mumen gasi ɓen noon mbaɗi toon hitande timmude ko mbaɗi tigui mandat mumen gasi ha laaɓi ko ñande 19 nde mandat mabɓe gasi on avion gartirɗoɓe noon ko on avion kadi ƴetti ɗon 150 ko ninkeɓe hinde gendarmerie mbiyen noon duusiɓe noon kadi ene ari jaɓɓade ɓen artuɓe oɗo gallo jagorgal leydi Mauritanie taw ko kalfinaɗo gueɗe nder leydi woni ko wiyete ministre de l' intérieur kanko noon o yeehi tigui ko dow inde ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigui ndenka e kisal woni ko ministre de la défense ko dow inde mum tigui o yeehi ko wiyete intérim ko kanko tigui lomti intérim mum mbiyen noon o duusi noon o jaɓɓima ɓeɗo 150 artuɓe e nder ɓen artuɓe noon mbiyen ko ɓoyani ko taw ɓe mbasino koninke goto mo hinde gendarmerie taw kadi komo fittande mum yoɓa e nder oɗo camp taw ko camp biyeteɗo Brima noon tawi tigui nder centre Afrique mbiyen ko yimɓe noon pelle joguitiɓe walla pelle ceɓitiɗe tawateɓe ndiri tigui nder centre Afrique wiyeteɓe anti balaka ko ɓen tigui joɓino fittadu on koninke mbiyen e ñalawma ñande Allah mbiyen ñande 19 ndene ɓeɗo 150 neɗɗo taw koninkeɓe gendarmerie ɓe jaɓini tigui centre Afrique ɓe jaɓini centre Afrique noon taw tigui ɓe jeehi ko dow inde fedde wiyetede loni ɓe jeehi noon ko fedde loni noon taw ɓe jeehi koko wiyete maintien de la paix e nder windere ene teska noon guila oɗo saaha joni fodde 6 ko ninkeɓe hinde koninkoɓe leydi Mauritanie naɓe ene tawe tigui e nder centre Afrique siftinde on kadi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nani mbiyen 2014 fawde joni koninkoɓe leydi Mauritanie ene tawe tigui e to koninkoɓe loni jahoɓe ko wiyete maintien de la paix e nder windere ɓe jeehino noon koninkoɓe leydi Mauritanie idi yaade kay koye ndiɗo leydi Côte d'Ivoire caggal ɗum ɓe jeehi to centre Afrique ɓe jeehi kadi e Yemen taw foof koye mbadi loni mbiyen noon yimɓe hewɓe noon ene miijo holko saabi koninkoɓe leydi Mauritanie e ndin mbadi jahani tigui e nder leydi Mali ha joni ko sen ummima to leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗen ɗaccon haqqe to leydi Mauritanie noon mbiyen justice mo leydi Mauritanie woppiti tigui ɓeɗo yimɓe taw ko yimɓe jeegomo nangganoɓe tawa kadi ɓe nangganoɓe seppoji noon bannoɗi tigui ñande aset ɓennude ɗo e nder ngoɗo wuuro Nouakchott mbiyen kamɓe tatano kamɓe ɓeɗe nangganoɓe noon ɓe ñawanoma tigui mbiyen ɓe neldanoma tigui yesso parquet mo Mauritanie ɓe ñawanoma noon ñaworde noon ko ɓe ñawama tigui mone mabɓe foof ko lebbi tati ene waɗa e lebbi tati ne soke woni 3 mois de prison sursis 3 mois sursis noon firti tigui ko jomum e nder lebbi tati he so tawi kay ala ko waɗi jomum yahade woppete ya haaju mum e nder lebbi tati he so tawi ala ko jomum waɗi soketake on paami tigui e oɗo saaha joni eɓe tawe e nder galleji mabɓe kamɓe noon haydara ala koɓe tuuma walla haydara ala koɓe mbaɗi so wona tumede kay wonde ɓe joguino ko arara uju kiiɗi ɗi e saaha kay mom ɓe gonno e seppoji e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon e oɗo télévision taw ko télévision a yawa habride biyeteɗo Mauritanie biyeteɗo Mourabitoun TV noon mbiyen ko télévision mo privé tawa kadi ko tawateɗo e nder leydi Mauritanie kanko télé o noon mbiyen yoga e téléji goɗɗi kay taw ko téléji privé taw ko téléji joɓeteɗi wona téléji laamu mbiyen ko uddunoɗi tigui fodde hande noon balɗe 60 walla mbiyen lebbi ɗiɗi koɗi udda e nder leydi Mauritanie oɗo télé noon taw ko biyeteɗo Mourabitoun TV o dañi fartangue tigui wawde uddidde o udditi tigui ñande nogas lewru bowte gonɗen ndu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi mbiyen o udditi noon caggal nde o udditi noon kanko télévision o udditir tigui ko wadde kay versé ji walla mbiyen ko suuraji alquran al karim ko ɗum tigui fawa e makko télévision ngaji 4 keddiɗi noon ɗi uddi noon ɗin ha e oɗo saaha joni koko udda mbiyen guila ɗi udda noon faade joni laamu ngu kay e yimɓe téléji ɗi fof joom téléji ɗi fof kamɓe fof eɓene daari kay eɓe daari eɓe ƴeewa kay peeje e peccorno téléji ɗi udditira laamu ngu noon faye mabɓe tigui wi tigui koɓe ndewe ñamale tawa kadi ko ñamale ɓe poti yobde woni impôt ji mabɓe e taxe uji ɗi poti yobde fodde joni duuɓi jeegom koɓe joɓani yoɓe jooɓi ɗum ha laaɓa ɓe ɓuddite e oɗo saaha fof ɓe goni ko ƴewde kay peeje e peccorno ɓe mbawir yobde ɗin haalisaji ha télévision ngaji ɗi mbawa udditede e nder leydi Mauritanie
sen ummima leydi Mauritanie ko toon tigi payten to leydi Sénégal mbiyen alkamisa hanki noon oɗo biteɗo ngakka belen mbiyen noon alkamisa noon gila alkamisa noon oɗo biteɗo ngakka belen nde taw ko rappeur kadi na lanke rappeur e yaadi mum nangganoɓe taw nanguirno ko phobie ɓe neldanoma tigui ɓe nullanoma tigui alkamisa o ɓe nullanoma tigui e to parquet to yesso ñawtoɓe caggal nde ɓe gaari ha to parquet ko noon tigui ɓe keeɓi ko wiyete retour du parquet noon ko wasdeɓe ñawede ɓe mbiya kay yoɓe dutto e cuuɗi dumbirɗi yoɓe dutto e cuuɗi dumbirɗi noon ɓe pecca tigui pecce ɗiɗi mbiyen nde pecce ɗiɗi noon ɓe dumba e nokkuji ɗiɗi ɗi jiida hono noon oɗo biteɗo ngaka belende e biteɗo Cheikh Sarr biteɗo Talla Gueye e biteɗo Khadim Thiam ɓeɗo noon nawama tigui dumboyama to prison walla mbiyen police mo central oɗo noon taw kadi ko biteɗo Awa Ndiaye on tigui nawama tigui dumboyama walla on moftuyama to wiyete maison d'arrêt mo Grand Dakar mbiyen noon ɓe jeehi noon mbiyen caggal noon ɓe jeehi toon noon ko sanga 18 heures ko sanga 18 heures ko adi futuru seeɗa tigui ɓe ummi to parquet ɓe nelda e ɗi nokkuji mbiyen noon ɓe poti noon ñawede ɗo e balɗe seeɗa noon eɓe poti ñawede kono noon oɗen keeɓi noon ko ɓoyani ko kabaru wonde kay oɗo debbo taw ko suku debbo liggotonoɗo e wari portunoɗo kay plainte taw kadi omon ƴettino fodde 80 000 taw ko faux billet 80 000 faux billet ko hem taw tigui ko oɗon mbiteɗo ngakka bilende arno tigui versude makko mbiyen caggal nde o portuno plainte en nani keeɓi kabaru noon wonde oɗo suku debbo o rettiri plainte makko noon e oɗo saaha ha joni ko leydi Sénégal keddoren hono mbiruɗen e gardini kabaruji men balle ɓennuɗo ɗe en kalino tigui e alhaali oɗo taw ko ceernaji nangganoɗo tigui enen luuɗa cukalon mum almudon tokoson taw ko almudon goron noon caro kanko noon omo wiye Chanko ceerno o noon walla janguinowo omo wiye tigui Cheikh Diop noon omo yara e duuɓi 39 mbiyen guila nden noon koye juuɗe police o wonno e Allah hamisa hanki o noon mbiyen o darima tigui yesso ñawoɓe mo tribunal de grande instance mo Diourbel e nder tribunal he kadi guel ɗo cukalel mo tawduno ñande hen omo wondi ñande aljuma wonno ko aljuma ɓennuɗo mbiyen ko hande tigui woni yontere ko nanguideɗo ko nanggano mbiyen guel cukalel ne tawtorama guel cukalel noon ɓe kalani inde mum ha laaɓe mbi tan ko M Fall tigui o yettete kono inde nde ɓe waɗi tan ko alkulal M mbiyen on kadi tawtorama nden ñawore cukalel guel noon darima tigui namdama haali kay wi ceerno kadi wonde makko kadi nde won noon ceernajo o ko tumanoɗo gueɗe baali noon sukaɓe leegal koko tufinoma ko ɗum saabi kay e saaha mo waɗata ɗum ɗo tawa eɓe joguino téléphone ngaji biteɗi Android eɓe filmima eɓe jogui vidéo ji ɗi kollama kono ha joni ceerno o koko yeddi ha soori ladde holliri kay oɗo vidéo ko montage ko baɗaɗo piraté kanko cukalel nguel noon mbiyen omo yara e duuɓi 12 ko kanguel tigui tawano ñande hen ceerno o ne wonde makko nguel holliri kadi wona ñande hen tan ɗum fuɗɗi saaha foof ceerno o ne wonde maggel kadi eɓe keewi mbiyen ɗum noon oɗo parquet noon taƴi tigui yo ceerno o lela duuɓi sappo ferme woni 10 ans ferme e nder kaso mbiyen noon parquet o ɗum tigui taƴinimo kono verdict o walla mbiyen ñawonde yanata ha laaɓa ko ñande 27 lewru décembre gonɗen ɗu ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e ustugol oɗo biteɗo Massata Diallo mbiyen alkamisa hanki o oɗo taw ko biteɗo Massata Diallo taw kadi ko mennoɗo wonde gardien équipe fugu koyngel mo leydi Sénégal o meeɗi wonde gardien mum kay guila duuɓi kewɗi noon mbiyen guila 1960 guila nden noon ko kanko wonno e saaga kanko tigui wonno mawɗo équipe mo leydi Sénégal gardien équipe mo Sénégal mbiyen kanko noon o sankima tigui walla mbiyen o hoote e joom makko alkamisa hanki o mbiyen oɗo ɗiɗo duuɓi foof noon ko nattunoɗo yiyede o yeri yende wonnoon kay ɗiɗo duuɓi foof o tawetano ko to wuro Touba ko toon o wuuri ɗiɗo duuɓi foof mbiyen noon o sankima noon walla o yalti aduna o omo yara e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko ɗum tigui o yaltiri aduna kadi ko nder ngoɗo wuuro wiyetego Touba ko toon tigui o wirna e aljuma hande o ha joni sen ummima e leydi Sénégal ko ɗon tigui payten to leydi Côte d'Ivoire mbiyen caggal yontere timmude noon de ɓeɗo kondinkoɓe ɓeeɗa kay taw ko jangguinoɓe école aji kadi duɗal jaaɓi ha tirgui bitegal duɗal jaaɓi ha tirgui ngal Côte d'Ivoire bitegal Houphouët-Boigny bitegal université Houphouët-Boigny mbiyen yontere joni noon une semaine ko ɓeeɗo kay jangguinoɓe koɓe goni tigui e tikkere hofgo juuɗe noon ɓe cali tigui gollade yiideɓe kay ma laamu ngu yoɓaɓe haalisaji ɓe ndewata laamu ngu ɓe kolliri tigui hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom eɓe ndewa tigui laamu ngu fodde temedde jeetati capantati million woni ko wiyete prime de cours supplémentaire mbiyen noon e oɗo saaha joni noon laamu ngu yoɓiɓe ha laaɓi haalisu ha timmi ɓe ɓamti ɓe kofti juuɗe e oɗo saaha ɓe ƴetti kereje mabɓe e defte mabɓe kamɓe foof ɓe duttima e jangguinirde mbiyen université mo Houphouët-Boigny noon en tawi e nder muɗum fodde capanɗe jeegom
almudo mbiyen sanda walla étudiant ene tawe hen kadi fodde ujunnaji ɗiɗi e temedde tati jangguinoɓe kabaruji men eɗem ngal pular dawal ɗiɗi bal ko joni joni hoto goɗɗe kabaruji men eɗem ngal pular dawal ɗiɗi bal puɗɗorten ko to leydi men Mali to leydi Mali noon mbiyen ɗeɗo balle fof e nder leydi Mali e nder Bamako ha e nder yoga e jokli leydi Mali fof ha e nder leydi Sénégal ala ko haalete so wona gartugol oɗo mennoɗo wonde hoodajo leydi Amadou Toumani Touré mennoɗo tigui ardade leydi Mali tawateɗo e oɗo saaha e gurdam mum nder leydi Dakar e nder wuuro leydi Sénégal to Dakar kanko ATT noon oɗo saaha fof haalete tigui ko gartugol makko e nder leydi makko Mali mbiyen ko ñalawma hande o noon ko ɗum tigui ñalawma hande o tigui ɗum tengti caggal kay ko ñalawma hande o ngol konngol welta tigui e hunuko oɗo biteɗo IBK Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi Mali o holliri tigui e ñalawma hande o walla mbiyen o wokkiti konngol yeeso yimɓe foof wonde kay ATT ma artu tigui ñande aleta garowo ɗo aleta ɓawo janggo ma Amadou Toumani Touré arta tigui e nder leydi muɗum ma arta nder leydi mum ma o jaɓɓo ɗum kadi jaɓɓolngal o foti jaɓɓade ɗum saabu ATT ko jibinande leydi ndi o haalani ɗon kadi kanko oɗo biteɗo Ibrahima Boubacar Keita o holliri tigui maw neldu avion makko taw ko avion présidentiel mo hinde biteɗo ARN9 maw neldu ɗum tigui to Dakar adduya oɗo biteɗo ATT so ATT ari noon ñande alede nde o holliri tigui mawo naw ɗum ha to galle makko walla galle lamorgo woni to wiyete Koulouba maɓe mbat toon ko wiyete déjeuner maɓe ƴetti toon kaccaɗi kamɓe ɗiɗo mbiyen ɗum noon wonnimo beelama no fewi o yetti kadi oɗo biteɗo Macky Sall hoorejo leydi Sénégal e laamu leydi Sénégal foof o holliri kay fodde duuɓi jeegom joni koɓe jaɓɓi oɗo biteɗo Amadou Toumani Touré ene mofti toon ene wuuri gurdam moƴƴam ɗum noon woni ni ɓe beelama mawɗo kanko ɗum noon ko konngudi oɗo biteɗo Ibrahima Boubacar Keita Amadou Toumani Touré noon mbiyen o wonno ko koninke mo martaba mawɗo walla mbiyen mo martaba général caggal noon nde o woppi ɓurti wutte martabagal wutte koninkagal ngal ko nden tigui o suuɓa yo ardo leydi ndi kay e hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi en 2002 ko nden tigui Amadou Toumani Touré suuɓa taw kadi ko kartal jojjinimo o jooɗi kadi ha 2007 nden tigui kadi o ƴetti mandat makko ɗiɗaɓo mbiyen o laami noon mandat makko ɗiɗaɓo ha ñande no ha mars no gasi ɗiɗi lewru ha mars ha 22 mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ko nden tigui ɓeɗo koninkoɓe tawa e gardugol oɗo biteɗo capitaine Sanogo tawateɗo o oɗo saaha joni e nder cuuɗi dumriɗi Bamako ko nden tigui ɓe pollimo e laamu ɓe pollimo noon e jappere laamu ɓe portimo tigui ma waɗa ko wiyete signe ma o démissionne ko nden tigui ATT démissionni caggal ɗum noon kanko e galle makko fof ɓe péri ɓe payto Dakar lamorgo leydi Sénégal mbiyen guila nden noon ko toon tigui ATT e galle mum woni ATT noon woni Amadou Toumani Touré e galle mum men mbiyen guila o naati leydi Mali ha e oɗo saaha joni omo woni toon gurdam moƴƴam ala nanɗo ATT e radio nde haala konngudi ko fate leydi Mali ala jiiɗomo kadi o e télévision omo haala ko gurno toon gurdam taw kadi omo ɗaminno ñalawma hande o ma ara mbiyen noon caggal ɗum noon ɓeɗo taw kadi ko laamu leydi Mali ɓe jiiɗino tigui ñawde ATT taw noon ɓe tumnomo tigui ko welsindare noon walla ko wiyete complicité e ɗiɗo yimɓe taw ko yimɓe wiyeteɓe groupe des jihadistes woni pelle ceɓɓitiɗe o nder suudu sarɗi noon ɓe jooɗima tigui ɓe kolleri ATT haydara ala ko waɗi ɗum fotani ñawede guila nden noon ɓe kolliri wonde ATT haydara ala ko waɗi ATT darwi tigui no kosam guila nden omo ɗamini tigui ma oɗon ñalawma arɗo alerte garowoɗo o noon ma yimɓe foof coyno oɗo ATT so tawi kay ala ko faali ma yimɓe jiimo e nder leydi Mali ha joni ko to leydi Mali keddoɗen kaalen noon e oɗo bitte émir mo Qatar émir men hoorejo walla gardiɗo leydi Qatar o waɗi jillu makko tigui e nder Bamako hono sehil makko nanɗo makko Ibrahima Boubacar Keita jabbimomo tigui to bowallade diwoje bowallade diwoje caggal noon ɓe jeehi tigui to galle lamorgo woni to Koulouba ko toon tigui ɓe joddi ATT noon e oɗo Amadou oɗo Ibrahima Boubacar Keita mbiyen IBK noon e oɗo émir mo Qatar ɓe joddima tigui ɓe cifodiri cifande ɗiɗi kono cifande ɓutte no fewi cifande noon cifande ɓe cifodiri to banggue coftal ɓalli woni to banggue sport ɓe cifodiri kadi to banggue jangde woni éducation ɗen cifande ɗin noon ene jara tigui ha capanɗe 4 millions taw ko halis dollar mbiyen émir mo Qatar o noon holliri beela mum no fewi kay e jettugol e jaɓɓogal o jaɓɓa tigui e nder ndiɗo leydi Mali o weltima kadi Amadou e oɗo biteɗo Ibrahima Boubacar Keita o inviti ɗum kadi walla mbiyen o bismima ɗum nde arata kadi jaɓinimo ma ara e nder Qatar ma aro e nder Qatar kono ɓe taƴani ñalawma arata fitta tigui ɗo e yesso ma oɗo biteɗo Ibrahima Boubacar Keita ma waɗo jillu
dillu mum to Katara ha joni ko to sen ummima leydi Mali ko don tigi payten to Gambi non mbiyen o ɓeɗo tawa kadi ko département biyeteɗo taw ko département du trésor walla mbiyen département d'état sen jiiɗi mbiyen laamu leydi laamu dowlaji ɗin Amérique mbiyen noon ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e oɗo saaha e dendagal kay ngalu guila e haalisaji compte bancaire uji ha kay galleji ha kala ko oɗo bitteɗo Yaya Jammeh jeeyi Yaya Jammeh mennoɗo ardade leydi Gambie fodde duuɓi nogas e ɗiɗi ne ardi e oɗo saaha joni kala ko jeeyi walla ko wiyete woni yona jeeyi makko e nder Amérique e oɗo saaha laamu ko fawi hen juuɗe mum koko waɗa ko wiyete gelé caggal noon ko yimɓe wullitade kay gambinaɓe wullitade kay e gueɗe bonɗe e oɗo kay biteɗo Yaya Jammeh caggal kay yaɓɓude haqqe aade e nder leydi he yaɓɓude haqqe aade e wadde kay muñari e ñamde wujjude kalisaji laamu ko ɗum tigui woni ko oɗo Yaya Jammeh tuma Yaya Jammeh tan noon mbiyen e balɗe ɗe o yahande walla e saaha mo dogar tigui omo woppa laamu mum o e leydi he o saawi tigui fodde 50 millions taw ko halis dollar o yaadi hen e oɗo saaha noon kala kene wiye ko jeeyi makko tawateɗo e nder dowlaji ɗen Amérique e oɗo saaha laamu ngu koko fawi hen juuɗe Amérique naaɓe koko fawi hen juuɗe mumen sen ummima ɗon ko ɗon tigui payten to leydi Libi noon hono no mbiruɗen e gardini kabruji men hono oɗo biteɗo Saif al Islam Khadafi on paami tigui ɓi Umar al Khadafi mennoɗo ardade leydi Libi Saif al Islam al Khadafi noon mbiyani ɓooyen ko tan ko nder kaso o goɗo wuuro witengo Zentan ko toon tigui o tawetno ko adi kay komo ñaawe o ɗaccite ha laaɓa Saif al Islam noon e oɗo saaha ene ɗamini tigui gembade gam yidde kay ƴammoyde lefol laamu ngu e sumgoji hoorejo leydi Libi ɗaminiɗe wadde so ala ko faali e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati mbiyen ɓayini o kabaru noon ko joguiɗo konngol galle Khadafi en ko on tigui ɓayini oɗo kabaru mbiyen Saif al Islam noon o nanga tigui guila ñande sappo e jeenayyi décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho mbiyen noon fodde duuɓi jeegom noon komo waɗi tigui e nder oɗo kaso biteɗo kaso mo Zantan caggal ɗum noon o ñaawa woppita oɗo noon ngallo noon nde ndiɗo ñaawirde noon wiyetendu CPI tribunal pénal international namdinoma tigui walla mbiyen yeytinoma yo Saif al Islam addi toon e oɗo saaha noon hujjikkintoɓe Saif al Islam kolliri tigui wonde CPI ene foti sengtade makko ha laaɓa caggal kay nde o ñaawa e nder leydi makko o soka tigui o filliri ɗum noon holiri tigui oɗo saaha joni Saif al Islam Allah ne wawi dandu ɗum e CPI Saif al Islam noon so ƴamoyi kay lefol laamu ene wawi tigui o heeɓa saabu ko neɗɗo jiiɗaɗo e nder leydi he tribiji kewɗi walla mbiyen leƴƴi kewɗi e nana e nder leydi he jiiɗimo kadi e oɗo saaha joni libinaɓe e ɓe gona libinaɓe fof e oɗo saaha koko gandi leydi Libi eɓe cohli tigui bawɗo laamade leydi ndi taw ko laamugol moƴƴol ene hool ene sikka tan noon e oɗo saaha ala bawɗo joggade leydi ndi so wona oɗo biyeteɗo Saif al Islam sen ummima to leydi Libi ko toon tigui payten to Uganda o noon mbiyen ñalawma hanki o e nder ɗo suudu taw ko suudu sarɗi woni tigui nder assemblée nationale ɓe memtima tigui yoga e kuule leydi ndi yoga e tunnalgal leydi ndi ɓe memtima noon kuulal gotal taw kadi ko ngal kuulal ene hanno tigui kala neɗɗo keɓɗo duuɓi 95 so ɓuuri ɗon so heeɓi ɗon wawa wonde candidat walla wawa ƴamde lefol laamu mbiyene ñalawma hanki o noon ngal kuulal ittama ha laaɓi ngal firtama noon e oɗo saaha ala limite d'âge woni tigui kala duuɓi neɗɗo jogui sene hattani kay ene wawi ƴamde lefol laamu mbiyen noon ɓe jeehiti ko sungoji e nder ndun suudu hen e nder ndun suudu temettati e sappo e joyyi neɗɗo wooti tigui ko eyi yo ngal kuulal itte mbiyen 96 noon ko ɓen tigui mbi ngala hen kañumen kay jiiɗi yo kuulal ngal heddo yimɓe ɗiɗi noon woni abstention ɓen noon haydara ala ko mbi gotani on paami tigui ko yimɓe wiɓe yo itte ɓe ko ɓen tigui keeɓi polgu ɗum noon ɓeɗo lundiyankoɓe noon kolliri hen mettere mumen no feewi ɓe kolliri hen mettere mabɓe no feewi kay ɓe mbi ala ko oɗo biteɗo Museveni ɗami laamiɗo leydi ɗaccon hague Yoweri Museveni laamiɗo leydi ndi haydara ala ko memtori ngal ɗo tugnargal kay so wona omo andi kay sumgoji mabɓe paaɗi hawrude ko 221 dewna ko 2021 ko nden tigui hawrata e sumgoji mabɓe e ngal sanga noon hawrata tigui ko oɗo biteɗo Yoweri Museveni ene jeera e duuɓi 96 so heeɓi 65 ans nden noon kuulal ngal fiyammo ko ɗum tigui saabi o tigui o memi ngal kuulal o ɗakkiri ɗum ha laaɓi e oɗo saaha joni noon kanko firtiti kanko Museveni omo wawi lamtade leydi ndi e saaha kay 2021 ɗum noon woni tigui omo wawi wonde candidat kay a vie caggal kay 2021 ene hawra tigui omo yaara e duuɓi 96 sen ummima to Uganda payten koto Congo Brazzaville
Brazzaville noon mbiyen gila ñande nogas e tati lewru novembre o hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ha nogas e tati novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi duuɓi ɗiɗi timmuɗi ko oɗo biteɗo Pole Makkaya ko oɗo biteɗo Pole Makkaya tawa kadi ko lundiyanke gardiɗo tigui landal lundiyanke tawete e nder kaso mo wuuro Brazzaville Pole Makkaya noon mbiyen kanko tigui ardi kaɗo landa wiyete ko Union pour le Congo woni IPC Union pour le Congo noon mbiyen ko kanko tigui taw tribunal leydi ndi noon ñawinomo tawa kadi o tumano ko wiyete incitation au trouble de l'ordre public e tawtorede kadi seppoji taw ko seppoji ɗi ñamiraka mbiyen guila nden noon o ñaawa yo wat duuɓi ɗiɗi e kaso o lelima noon duuɓi ɗiɗi e kaso guila nogas e jeetati lewru nogas e tati lewru mayno ndu ko nden tigui no makko gasi pen makko gasi kono guila nen faade joni pen makko gasi kono laamu ngu nana muudi mum kone deeƴi ha joni haydara ala ko haali haydara ala ko haali ko taƴamno ko gasi kono ha joni omo tawe e nder prison mo Brazzaville oɗo noon taw ko goto e sehilaɓe makko biyeteɗo tigui tawa wiyete ko Elwa Sikula kañum noon holliri hen mettere mum no feewi o hulli noon e aya o habriruji o haalni o wurlitima kadi ɓeɗo wiyeteɓe pignon international ha tengti noon e oɗo biyeteɗo Emmanuel Macron nde haalaka e laamu leydi Congo nde woppiti kay oɗo Pole Makkaya caggal kay nde waɗi duuɓi ɗiɗi kaso mum ha timmi duuɓi mum ɗiɗi kaso ha timmi duuɓi ɗiɗi e nder kaso ha timmi e oɗo saaha kadi hollirama wonde yimɓe hewɓe taw ko yimɓe dawrugol ene tawe tigui sokaɓe e nder kasoji ɓe Brazzaville ko wayno oɗo biyeteɗo général Pierre Moukoko ko wayno oɗo biyeteɗo Okombi Salisa ko wayno biyeteɗo Modeste Boukadia ko wayno biyeteɗo Nicolas Kosoloba ko wayno ɓeɗo wiyeteɓe Jacques Bananzala ko wayno oɗo biyeteɗo Martin Madebana e oɗo biyeteɗo Christian Moyen ko wayno oɗo biyeteɗo Anatole Ngola e oɗo biyeteɗo Bruno Ngwabi oɗo biyeteɗo Serge Blanchard Oba e ko nandi hen ɓeɗo foof ene tawe e nder cuuɗi dumbirɗi ɓe Brazzaville ɓeɗo foof noon ene wiye yimɓe lundiyankoɓe ene mbiya tigui koɓe prisonnier ji politique kono laamu ngu holliri hay goto mabɓe wona prisonnier dawrugol kamɓe foof ɓe nangga kay ko gueɗe tawa kadi ko gueɗe ɗe ndewani lawol ha joni ko Congo Brazzaville keddorɗen mbiyen noon e oɗo saaha foof ene teska leydi Congo ene woni crise musɗo crise faggude musɗo kadi kala subaka pindo leydi ndi ne ɓeɗon nadde e crise mbiyen e oɗo saaha noon andama tigui so leydi Congo ɗaccitama e hoore mum ndi wawata tigui ummade ko ɗum saabi noon ndeɗo fedde witende FMI woni Front monétaire international mbiyen ne nullinoti tigui commission timmuɗo tawa kadi commission jooɗiɗo to dowlaji junduɗe Amérique mbiyen on commission ne wiye tigui Bretton Woods ɓe mbaɗi tigui jonte ɗiɗi e nder leydi Congo gila ñande joyyi ha ñande nogas e nduɗo lewru bowtene gonɗen yimɓe mabɓe ne tawe tigui e nder leydi Congo Brazzaville mbiyen noon ɓe mbaɗi losgoji mabɓe tigui e nder leydi he ɓe mbaɗi kadi visite mabɓe ɓe tawi tigui ndiɗo leydi Congo ene wonde rafiji ɗiɗi musɗi no fewi ɓe tawi Congo ene wonde rafiji ɗiɗi ɗi rafiji noon so safraka leydi ndi wawata ummade ko adi foof ɓe tawi leydi ndi ene jogui ñamaleji ɓurtude no fewi ɓe tawi kadi leydi ndi ko ɓuuri tengtude kadi ene wonde kadi ñaw biyeteɗo mbuñari ñaw mbuteɗi mbuñari woni corruption kadi ligguiɗo foof ligganto ko hoore mum ko ɗum woni e oɗo saaha caɗele leydi Congo so oɗo raffi noon so tawi sellani hay goto wawa wallude leydi ndi ha ummito e o saaha ɓe kolliri kadi e oɗo saaha ko wiyete privé ji foof société ji privé e nder leydi Congo société ɗi foof ko maydi ha laaɓi tawi kadi haydara ala ko wariri so wona laamu leydi ndi eɓe gandina laamu ngu noon so tawi société privé woni yimɓe jamburen so tawi kay dillani e nder leydi he boñ leydi ndi wawata jogade haalis saabu ko société ji privé ko kañum tigui ƴettata haalisa mum bersa e banque e boñuji ɗum noon so ɓe ɗacci tigui société ji privé ji ɗi guura e nder leydi so ɗum ala leydi ndi wawa ɓamtade ɗum foof noon e wade noon ɓe kolliri tigui maɓe mbawa wallude leydi Congo kay ha wawa tigui wadde ko wiyete budget mum l'an 2018 budget mum hitande arore nde maɓe mballu kay ha leydi Congo wota budget o mbiyen ɗum noon ma wonan fartangue mawɗo kay wonande laamu leydi Congo ɓe kolliri kadi kamɓe yimɓe FMI ɓe kolliri tigui wonde laamu ngu ne suudiɓe ñamande ɓuttere saabu kay ɓe tawi laamu leydi ndi ene rewe 110% PIB mumen 110% ñamande taw ko PIB mumen mon paami tigui leydi Congo ne rewe no fewi koto leydi Kenya paɗen to leydi Kenya noon kalen tigui e ndeɗo fedde witende commission nationale indépendante des droits de l'homme mbiyen nden fedde noon waɗi cimtol mum ɓe ñiŋi hen koninkoɓe leydi Kenya no fewi e saaha sumgoji ɓennuɗo ɓe kolliri tigui wonde yimɓe hewɓe fodde capanɗe jeera e ɗiɗi neɗɗo maayi mbasi pitane mum taw kadi feccere mabɓe wari ɗumen walla ko ɓuuri hewde mabɓe ko fellaɓe tigui taw ko barrayel waɗi ɗe ɗum noon ko koninkoɓe pelliɓe kolliri kadi capanɗe jeetati e jeegom suka debbo ko waɗa violé yoga e mabɓe kadi ɓe hen violama yesso jinnaɓe mumen ɓe violama yesso sukaɓe mumen ɓe violama yesso worɓe mumen ɗum noon kadi hollirama kadi ko ponni koninkoɓe ɓe hinde police kamɓe tigui waɗi violé koto leydi Benin paɗen to leydi Benin noon mbiyen ñande alarba nogas nduɗo lewru bowte
mbiyen to lewdi to leydi Benin noon mbiyen ko ñalawma tigi moɓe didde kay dendagal ɓeɗo taw ko yelotoɓe dendagal yelotoɓe tawateɓe e nder leydi Benin kañumen fof ittama ha laaɓi e oɗo saaha hay jelotoɗo goto hay kangaɗo goto jeyetake e nder leydi Benin mbiyen ɗum ɗo noon taw koye yamirode gouverneur mo ngoɗo wuuro wiyetego Cotonou musidɓe tedduɓe ɗum ɗawol ɗo ko tongude ne kabaruji men ɗemgal Pulaar yo Allah rokku en hirde jaam ko musidɗo moon sehil moon Amadou Mala